Daaɓi yeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama goo fof inde e yettode to tawete ɗon calmine ɗon beltoɗon ɗo on calminama. En garti hande émission men Gande Ɓaleɓe. sen mbi émission men Gande Ɓaleɓe mbinen mbiyen fina tawa. Ko fina tawa ko koko janga, ɗum hen koko rona, ɗum hen koko ligga ha wawa. Émission men Gande Ɓaleɓe hande bismi ko ceerno Alassane Ba. Ceerno Alassane Ba gando keptinaɗo, gando gandaɗo, gando mo ganduɗa o duwoto Allah jaabo. Ceerno Alassane Ba baɗowo jiya o yiye joni joni, baɗowo jiya joni joni. ɗum noon koye ceerno Alassane Ba Allah hokki ɗum. Ko wona ɗum ko en tottat mo joni joni haalirde Pindi TV o salmina taw koye émission Gande Ɓaleɓe. Ko wona ko fijirte, ko wona ceerno Alassane ko wona fof ko Allah ɓuuri. Kala ko wona Allah ko Allah ɓuuri. Wadde ceerno Alassane bisimilla ma ɗo e Gande Ɓaleɓe, kono taw ko an salminet yimɓe keɗo, yimɓe nana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. bandiraɓe caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam e dañde kadi weltare gongol nde wonno hakkude ceerno Alhassane e Pindi ɓoydi. Mi salminima an Mansour e Samba Diop caméraman o e dennagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV, weltortoɓe Pindi TV ha tente jewte ɗe mbaɗanmi kadi e duwanade machallah yimɓe ɓe ganduɗa ko yiɗirɓemi Allah woni sababu yidde nde ko Pindi TV. Meɗen ñagono moni kala ɗo woni ene woniri kala jeeɓowo jewtam ene weltoro ɗum tan, nde Allah humtantuma hajuji ma, nde Allah newnantuma gueɗe ma, nde Allah waɗantuma lutfu e yusru e dennagal ko ɗaɓɓata. Nde wonno yidde weeɓani heewi ne neɗɗo noddimi wiyemi mbeɗe welti eko mbatta ko, mbeɗe welti e jewte ɗe mbattaɗe, mbeɗe welti e gandal ngal kaltangal. Taw noddoɓe ne mbima noon ɓe hay hunde ala ko ɓurɗaɓe, hay hunde ala ko dadɗaɓe. Taw haqiqa tan ko anduɓe noddanma ne mbima noon, ko almuɓe noddanma ne mbima noon, noddoɓe ɓe kadi ne mbima noon ɓe ko wawɓe jibindema e ko timmuɓe mo jinnaɓe. Wadde min ngala so wona yettude Allah e dennagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV. Kala mo ganduɗa ene yeeɓa vidéo am, ina waɗa hen commentaire, ina waɗa aimé, ina ƴettatamo foof ina yeeɓa noddoɓemi e crédit ji mumen. Kala ɗo gonɗon ene gonirɗon, meɗe ñagono on Allah kala goto e mon haaju mo jogui nde jomiraɗo subhanahu wa taala humtanto ɗum haaju mum. Hecci hanki tan ko ladde gummimi, wonko ganduɗon hen seeɗa. Waɗino ñalawma goto ñande mi jooɗi mbeɗa fofto mbimi ɓaade haydara mi waɗani, yimɓe ɓe ganduɗa ko yiɗɓemi ina ƴetta temps uji mumen foof goppa golleji mumen ina kuccite e ayaw habrede Pindi TV, ina ketto jewtam, ɓena noddami, ɓena mbaɗa aimé, ɓena mbaɗa commentaire. ƴettumi calguinimi ha laaɓi, julmi raka aji ɗiɗi, mbaɗmi awraduji fodde 3 heures de temps. Mbeɗa ñaago ɓe ganduɗa ko yewoɓe jewte ceerno Alhassane. Wadde mi salmini umma islam o foof e ñagade jomiraɗo subhanahu wa taala oɗo rafi gonɗo ɗo e nder aduna o, nde Allah subhanahu wa taala ittata ɗum e bi jahi nabil Mustafa wa ashabihi. Hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndenten enen ɓe fof wadde mbiyen amin. Kanko duwi Allah jaaboto, kono noon ko kanko ñaagui Allah, Allah jaabi. Wadde noon kala to mbawɗon wonde e dunde baba Adama, ceerno Alassane haali ɗo ko laaɓi ceer. Guddite noppi mon keɗoɗon, kono pirte guite mon daron gandal ceerno Alassane, keɗoɗon gandal ceerno Alassane. Ko wona ɗum ko ceerno Alassane omo tawe ɗo to gandanɗa hoorema ɗo wiyete Pikine Ridis, woɗɗani hay seeɗa arena o. Sa yiɗi jokkodirde e makko aɗa wawi noddude 509 77 509 12 42. ceerno Alassane ko wona ɗum ko ceerno Alassane hande ko hisɗi pul addani mon, to banggal leɗɗe, to banggal condi, to banggal kurus, to banggal kala ko gandanɗa hoorema tan ene fate innama ade. Ceerno Alassane ko wona ɗum ko gadortoɗen ko banggal ƴewgal. Amin ji aɗa jogui kurus, aɗa liggo e kayitaji, aɗa liggo e leydi. ceerno Alassane holkum ƴewirata? Eyyi fa tabarakallahu, ƴewgal kam kala jeeɓowo tan Pindi TV, somi jumani ko ndeɗo yewtere wattata jewte 5 ko mbeɗa rewa ɗo henna. Kala jeeɓowo eɓe jokkodirmi ɓenne mbawi seedade.
eyi ɓe mbi neɗɗo so tawi ari a ƴewani ɗum a yi ɗum ina andi a yi ɗum, so tawi a ƴewani ɗum a yiyani ɗum ina andi a yiyani ɗum. wallahi summa wallahi mbeɗa ƴewana neɗɗo ha ɓerde mum ɓuuɓa o wadde me woɗɓe mbeɗa ƴewana ɓen. wadde ɗum ɗon so tawi neɗɗo a ƴewanimo tan goɗɗo noddima wi ko Mansour wadde kame ma, firti ko Mansour ina welti e ƴewgal ngal ƴewanɗa ɗum ngal. wadde ɗum ɗon fois koto laaɓi. wadde ko mbasitomi tan kala nodditirtoɗo ƴewgal ya taw aɗa wawi ɗum. sabu neɗɗo so tawi ari ina wonde caɗele, kala ko mbawɗa waɗandemo gaga a ƴewani alhaaliji makko, mi wiyani Allah jabata ko duwaw, nde wonno duwaw ko Allah jabato, kono so tawi a yiɗi hunde nde ɓuura yawde ɓuura newade, labudda ƴewanamo istikhara walla ƴewanama ƴewgal ngal ganduɗa ko joni joni, e on no saaha mbawa andude alhaali makko holto tolni, holko saabi ɗum. hay so tawi a yeehi hôpital, so tawi a yettima e docteur o namdete rafima, so tawi o namdimama rafima a haalanimo, haade makko ƴettude leɗɗe omo rokkuma labudda o waɗma consultation. wadde consultation oɗon so tawi a ruttima ga e mana e gandal lasdi woni gandal cosan, so tawi a ari ceerno haade makko ƴewandema alhaalima, labudda o consulte ma. so tawi ina jogui ko wiyete ƴewgal, ina jogui goɗɗum ko wiyete halwa, a faami. halwa e ƴewgal ina ɗeɓi nandude, nde wonno hay naɗɗo halwa joni so tawi omo golla golle ɗe, haade halwa o timmude ina jogui waktuji ɗi o rokka yo ɗano. waktuji ɗi o rokka yo ɗano ɗi, so tawi jomiraɗo subhanahu wa taala jaaɓi jaɓanimo haaju mo ñagoto e nder halwa o, hollatomo ɗum ko e koyɗol. ɗum waɗi joni joni natana neɗɗo halwa, jalta mbiyamo haaju o newima ko ni e ni e ni e ni woni hen ko ɗum e ɗum woni ko jaltinta sadak, so tawi namdima sadak. wadde foof wayte kono za ƴewgal ni. wadde ƴewgal eɗen mbawi hollude hen seeɗa. neɗɗo so tawi ari e ma, so tawi neɗɗo ari e ma misal ari ko ƴewanede, a namdimom inde makko, holno wiyete o wima Alhasan, mbaɗa Alhasan a so tawi a toɓɓere nde ɗo alif o ko laamo ko ha sin nun, ɗo ƴettata toɓɓa mbasa limde, laamo toɓɓa, ha o toɓɓa, sin o toɓɓa, nun o toɓɓa, mbaɗa taras. e onno saaha so tawi a waɗi ni pala mbasa limde, pala mbasa limde, pala mbasa limde. ina jogui to jettotoɗa no en kollata foof, saabu anduɓe ene jeeɓa. ina jogui to jettotoɗa hankkadi ko ni dartorto. so tawi a waɗi hono ɗiɗo sifaji mbaɗani gudda, ina jogui toɓɓere foof ina jogui ko sifi, toɓɓere foof ina jogui ko haalata, wona ni tan woni ƴewgal ngal, ko jubbude hen seeɗa tan waɗi ko fammini bandiraɓeɓe. joni noon toɓɓe ɗeɗo gonɗe dow ɗo, ɗeɗo toɓɓe gonɗe inɗe ɗe, ko ɗe toɓɓe gandinuma ɗo hoko firata, ɗeɗon dokkuma ɗo hoko firata. so tawi ɗen dokkima ɗe hoko firata, joni noon haaju makko o ko less ɗo yaltoyta. toɓɓe ene jogui toɓɓe goɗɗe ɗe jaltinta ga, ina jogui so tawi a toɓɓi ɗen toɓɓe, ina jogui ko gustata ko ɓeydata, nden gandata haali neɗɗo o, mbiyama naggam e naggam e naggam nani e ma, kaza e kaza e kaza nani e ma. wadde saaha aɗa ƴeewa neɗɗo ha haawe, billahi wallahi wa tallahi, aɗa ƴewana neɗɗo o ha sikka est ce que a anda ɗum walla est ce que ala goɗɗo kalanɗoma haala muɗum, taw Allah ne seedi ko ɗo tan tumniɗa, inde muɗum e duuɓi muɗum tan ƴettata. joni noon caggal nde binduɗa inde nde, joni noon duuɓi ɗi ko ga dartoyto less ga bindata, hankkadi inde nde e duuɓi ɗi lomba mana toɓɓe ɗe, ko ɗen hankkadi alhaaliji makko gandata, alhaaliji makko mbawata haalandema habar makko, mbawata haalandema sadakuji makko, ha gueɗe makko mbawa newade. assalamu aleykum. woyoy dokkaɗo ceerno Alassane Ba, aɗa heewi ko jahata e ceerno ɓe ƴewanma ɓe kalanma, kono ceerno Alassane haalanatma ko wone ma, ƴewanma ha para holluma confirmation woni ko waɗanno ko ɗo joni. ko wona ɗum ɗon ko ceerno Alassane en garat to banggal miijoɗa hunde jiiɗa ɗum hebde, walla hande jogoɗa e yakar, mbeɗe déposi passeport mande keɓami, mbeɗe yiiɗi ɗannade, mbeɗe yiiɗi kayitaji, mbeɗe yiiɗi dañde oɗo place, mi yeehi toon mbeɗe jogui yakar. mi heewi ko neɗɗo yakarta tan tasa, walla jaaha ha keɓa, jaaha ha nder bona. ceerno Alassane ɗum ɗon aɗa wawi hen hokkude yimɓe holɗum hen woni secret ma, e holno ballirta hen biyo mbimi wimi e wimami, kala to mbawɗa wonde dunde baba Adama emo gonɗa. eyyi ina jogui hen yimɓe kam ko tabiya, eyyi ɗum tagi annene seeɗa mi hewɓe kala haala tabiya, taw ganda konngol tabiya ngol e horum ko firtata. tabiya firata ko jikku, ina jogui jikku noon ko hen neɗɗo tagdete. ina jogui hen yimɓe kañumen ko noon tan cifori, kala ko ɗamini keɓata, kala ko keeɓi koko betti ɗumen.
ina jogii heen yimɓe kala ko ɗamini labudda tiiɗa. ina jogii heen yimɓe noon ko kunduɗe nangata ɗum eɗe humre. jooni noon humre nde noon hoko addata ɗum woni ko wiyete wasde toppitade hoore mum welsinade ndenka e ɓanndu muɗum. a faami ɗum tagi neɗɗo kala to yehi tan omo foti wadde feere haa ɓanndu ndu waɗa ndenka. annabi sallllahu alayhi wa sallam ɓuri forde o liggama liggey o jaggi haalaka noon enen konɗo wadde so tawi heewɓe noon ina daro ina jadda ko wiyete ndenka, ina jadda ko wiyete hunuko e yitere. ɗum fof qissaji arino e jamanu annabi sa sallam sen mbiɗen kala ɗo juutat. joni noon ina jogii hen yimɓe kala koɓe ɗamini tan firtoto, hay soɓe koyɗitima koyɗi, soɓe pini ɓe jajjitat, hay so tawi ɓe ɗanima haɓe pini subaka ɓe jiɗat ummade ni ɓalli ɗi teddat hakke mabɓe humade. so tawi noon a yi ɗiɗo siñuji e gurdam ma, a yi ɗiɗo siñuji e ɓandu ma, aɗa foti yaade ƴeewa waaɓe no ceerno alhasan en taw ina jogii humpito e on ɗon fandu mbawa walludema eko jiɗɗa ko. a faami ɗum ɗon noon so tawi neɗɗo o ari a ƴeewi ina jogii hen yimɓe dokkata jomum tan ko lotgal looto ha ɓandu mum laaɓa. kadi humre walla hunuko yitere so nagui neɗɗo ngal ɗon lotgal lottake e galle. aɗa yahata ceerno rokkuma lotgal moƴƴal banggal fayida, wima ka kumiɗo walla wima aɗa wonde hunuko yitere rokkuma lotgal ngal lotoɗa ɗum e galle. joni noon humre nde galle o e hoore mum humoto. so tawi humre nde iwi e ɓandu ma heddoto tan ko e galle he. so tawi heddima e galle he ne wawi wonde sababu galle o foof humo. gara e galle jiya wiye minen de guila min jibina ha hande min donki tan dañde, taw ko jinnaɗo mabɓe humino looti humre e galle he ɓesgu ngu humi. jinnaɗo gorko walla jinnaɗo debbo walla afa galle o walla goɗɗo no honno e galle he looti e galle he humre galle o humi, galle e hoore mum no humo. wadde humre so tawi aɗa loota ɗum neɗɗo foti darade ko e hayre. so tawi o lootima hayre nde aɗo memde ndiyam ɗam aɗo memde hayre nde e on no saaha humre nde wasa yettade e leydi ndi hagga e hayre nde. humre so tawi a darima tan to towi ko wayno Dakar en hande kaaƴe towɗe beeɓani so tawi aɗa loota ɗum e galle darɗa koye no banko leggal fuɗi ko e lekki, fuɗi ko e mana fuɗi ko e leydi. so tawi a ƴeewi koye no a darima hen a lootima lotgal ngal joni ko sirru humre nde ko wonno sababu kumiɗa ko ɗum noon haggata ko e he ko heddi ko ndiyam nan ɗum samata e leydi. wadde batten haqqillaji ganden hunuko yitere humre lottake e galle haada salamu aleykum. kala to mbawɗa wonde ene gonirɗa debbo e gorko cukalel e mawɗo. ceerno Alassane paari hande paari janggo paari ɓawo janggo, ko jangguɗo ko ñaaguiɗo Allah rokkimo ko duwotoɗo Allah ne jaabo. ceerno Alassane mo duwoni foof sa ari a yiyat te sa heewi ma addu woɗɓe. ko ceerno Alassane ko wona ko fijirte ko gandal donongal taniraɓe guila e babiraɓe ha e kawiraɓe. ko wona ɗum ko ceerno Alassane en gartat e ko ɗum wiyete udditare e karangue. sen payi to banggal udditare sahaji totta neɗɗo aya walla bindana ɗum hunde yaaha ɓufto yiyata, walla sahaji mbaɗana ɗum hunde yaaha hunde foof ne wawi ɗum hen hebde artayma wima ko mbaɗanɗa kam ko mi yiyani par ce que ko mbaɗanɗa kam ko mi yeehi kono mi heɓani, kono mi yeehi ɗum ɗo heeɓi kam toon. ceerno Alassane holno liggorto ubbe ko e karangue? eyyi machallah kadi kala ko eɗen kala tan ɓaade ko aduna yeɓata en kalen tan ko laaɓi, kadi kalen tan ko mbawɗen ko en mbawa ko kaɗen hen. ayi so tawi neɗɗo arima en yiiɗi udditade, so tawi ɗo ummi to o teddinani jinnaɓe makko, so yiiɗi binda bakara ha naasi sa lootimo o yiyata. haaju mo mbawɗa nawde ceerno ɗon ɗa teddinani konngol jinnaɓe ma, ceerno wawanama duwade. labudda jinnaɓe duwono ma jahata ceerno joguiɗo inde Allah, ganda so wirdanima walla o lootima tan gueɗe ma jahat hankkadi an gueɗe ma koko beeɓi saabu aɗa yi jinnaɓe ma ɓerɗe mumen ina ɓuuɓe ma ɗon hayso sa yeehi ceerno tan so tawi o lootima gueɗe ma pewata. udditare noon ina jogui fannuji kewɗi. ko ɓuuri yawde uddidde neɗɗo hande e dow leydi dokkama o looto joni joni uddito gueɗe makko newo, kala ko memi newo, kala haaju mo ummani humto, so ɗaɓɓano ko kayitaji walla ko caɗanoɗo golle walla ko jinnoɗo ɗannade gueɗe makko no tiiɗi lotmo basmala. wat feere lijjitanamo 12 ujunere basmala woni bismillahi rrahmani rrahim. ina jogui leɗɗe ɗe baddata hen, ina jogui lati mo baddata hen dokka joomum o looto. joni heddoto hande ko tampata hande jaaha ladde tampa gona toon fodde balɗe 25 hicci hanki gartumi jiiloɗa naata e ladde aɗa ngabba e kaaƴe aɗa jippo aɗa ngabba e leɗɗe aɗa jippo aɗa asa aɗa yana aɗa ummo. joni so tawi a ari neɗɗo ara tan e juuɗe ɓole hande wiya wallam mi ala, aɗa foti wallude ɗum
kono won lolle ɗe yiɗata walla yiyata neɗɗo a looti neɗɗo ha gueɗe mum gummima kala ko naati feewa ɗuɗi ya rokkuma ngal ɗon lol ngal wawa wonde ay duwawo hakkude bedda e duwawo nder suudu wawa wonde gotum ay oɗo ɗum ɗo ko jiiɗa ɗo ɗum ɗo ko 1,2 ujunere basmala woni ɗo e ɗum ɗo ko 1,2 ujunere basmala woni ɗo wadde kala ko aɗa waɗa tan tampu hen gila e bindi mum gila e leɗɗe muɗum sabu so tawi a tampi hen tan ɓerɗe jeyaɓe Allah ɓe ɓuuɓi hen a looti neɗɗo udditima tan hankkadi way kono an udditare ma ɓeydi sabu kala mo guddidɗa gueɗe mum peewi kaltoji hewji jittama ay ɗum ɗo ko 1,2 ujunere basmala woni ɗo a faami ayi ɗum ɗo hande so tawi a rokki ɗum neɗɗo lootima wimo udditaki yo ƴeew hoore makko bismillahi rahmani rahim ɓe mbi fatihatul kitab woni umul qur'an ɓe mbi sirru qur'ana fof lowama e nder fatiha ɓe mbi sirru fatiha fof lowama e nder bismillahi rrahmani rrahim joni noon so tawi a ƴetti oɗo sirru ina jogui leɗɗe ɗe baddata hen a rokki ɗum neɗɗo o lootima ina looto a ruttima kadi ina jogui zicruji ɗi zicrantama ha timma lebbi tati wadde ɗum ɗo wona cakan wadde ɗum ɗo noon kala mo ganduɗa ina yiiɗi hebde ɗum tagui mi hewani jabde hollirde mi meeɗani hollirde ɗum so wona hande wadde sa yi hande mi yaltini mi hollirimo re hollira won gueɗe guila listiharuji e won e oɗo sirru hande saabu hewɓe ina nodduma ina jiiɗi ɓe mbaɗanɗa ɗumen ina jiiɗi ɗumen ina jiiɗi ya waɗan ɗumen hono ko mbaɗanɗa kaari ko taw on wonko jarani ɗum waɗi ha ceerno itti waɗani ɗum sirru oɗo so tawi a yeehi ceerno gando a yiiɗi hebde sirru o la budda woda ko mbaɗɗa ha ceerno wawa waɗandema ɗum kuma ɗum jaaha mbatta waɗande wadde ina jiiɗi hande ina jeeya e yimɓe hande ina jiiɗi udditade kono jaranariɓe haydara wadde ɓe mbi haalo pulaar mi so tawi a yiiɗi dara jarante dara a faami joni noon udditare ndeɗo so tawi a waɗani ɗum neɗɗo o ene jeeya e ko birdanta ɗum qul huwallahu ahad jamma foof aɗa jooɗo aɗa gollanamo ujunnaji 6 qul huwallahu ahad te enen foof eɗen gandi qul huwallahu ahad so tawi a jangi qul huwallahu ahad laabi tati ɓe mbi a dañi baraji janggude deftere kamil nde bima ana misal so tawi a ƴetti lam yalid cimoje qur'ana ɗe foof ko 114 simore joni noon ina jogui hen aya nana e nder e qul huwallahu ahad ne wiye lam yalid ko jibinani firata joni lam yalid so tawi a tonggui ɗum rokkat ma ko 114 ay sirru o wadde sirru qur'an o nan toon nana e nder ikhlas wadde so tawi a fewnani neɗɗo hande sirru basmala o bismillahi rahmani no looto kala ko tawno e nder ɓandu makko kala ko tawno e nder makko e dow makko lawƴa ɗum ha laaɓa udditanamo dame kala ko memi tan newato joni nana wiye seeremɓe ɓe kamɓe naggam ala seeremɓe ina jogui koɓe mbaɗata e ɓalli mabɓe ina jogui awraduji ɗiɓe kutorto ha ko ganduɗa kalɗo pawɗa jungo ma tan Allah waɗat hen barke kalɗo pawɗa jungo ma Allah waɗat hen barke wadde noon kala jiɗɗo oɗo sirru basmala kala jiɗɗo sirru basmala oɗo yiɗi joɗane ɗum tagui lebbi 6 foof liggontomo ɗum ko yimɓe tato e nder 6 mois liggontomo ɗum ko yimɓe tato a faami wadde hecci hanki timminɓe ɓe liggontonoɓe ɗum waɗi jaltinmi kala joguino hen haaju noon on haaju yo jarane hunde ha mbawa hebde sirru o machallah wadde kala to mbawɗa wonde sirru on ɗon o liggoto ɗum koye lebbi wadde an yawno gara an jiɗɗo humtade an mo gandanɗa hoore ma aɗa yiiɗi kayitaji an mo gandanɗa hoore ma aɗa yiiɗi ɗannade aɗa yaha aɗa arta kala ko jiɗɗa to banggal ɓamtare kala to jiɗɗa to banggal ñiɓede aɗa daña hunde foof wune foof wadde ar ƴeew ceerno Alassane Ba omon ɗo e Pikine Ridis woɗɗani hay seeɗa arena o aɗa wawi jokkodirde e makko ko yaawi ko yacci e 77 509 12 42 77 509 12 42 ceerno Alassane ko wona ɗum ko keddene ɗen ko e minute aji natti hewde en garat tan to banggal chat hande ene heewi ko neɗɗo waɗata kala garɗo e ma wiyata hande chat ene jaggi kam ɗemgal yitere hunuko kala to neɗɗo wawi yaade tan so ari ko ɗum addantuma ceerno Alassane ko kalɗa e ɗum ɗon e holɗum mbiyata hen bandiraɓe eyyi hande leppi yimɓeɓe hande ko yidde dañal joni joni wawa wonde mustahil mi fina tan hande mi daña ɗum tagui hewɓe hunuko yitere ina tampini jomumen kadi minen golloɓe e ngallo gollal amin gandi ko woni hen amin gandi haajuji ɓurɗi wawde arde amen hande a yiyat neɗɗo mo ganduɗa dañanta duuɓi 30 walla so dañi 30 makko pawani o ara o namdoma sirru ɓayre mo ganduɗa hay an ceerno o a susa lota ɗum kalanama conséquence gonɗi ima so yiiɗi kala ko wawi hen wonde mbeɗa gaddi kala ko heeɓimi mbeɗa yiiɗi
joni so tawi a yi a hawra e ceerno mo hulani Allah, ceerno mo gonɗa nunɗani ko jawdi o ardine ko waɗata ko, o windanma ɓayre nde lotoɗa. en jogui ɓayreji so tawi a windanama ɗum a jutta balɗe, saabu en jogui kunuɗe kala ne birtiɗa ɗo so tawi ɓe kaalema tan aɗa heewi firguitade, walla sa yettima to paaɗa to artirta hoorema. wadde ɗum tagi annabi sallllahu alayhi wa sallama o wi leñol ngol mayɓe hewɓe sa ƴeewi ko hunuko e yitere waɗi ɗumen. en jogui hen yimɓe kunuɗe mumen ene mbaɗi tooke, guite mumen ene mbaɗi tooke, so ƴiwima tan ene jogui koɓe cinata e ɓerde mabɓe, koɓe cinata e ɓerde mabɓe ko ɗum wonata sababu tooke gonɗe e guite mabɓe walla gonɗe e ɗemɗe mabɓe yaltude. so tawi yalti so memima tan ka gañotoɗo. wadde neɗɗo kala nde aɗa looto won lolɗe to fate ɓayre. e ɗum tagi noon neɗɗo so tawi aɗa looto tan ɓayre nde mbawɗa lootade koyno chamsul biladi en basmala en jogui no gollirte ko ɓayre tan, en jogui no gollirte ko ɓayre tan. wadde kala ko aɗa looto ɓayre wat feere daña lohol walla tarkulto ko fate ndenka. kadi ndenka en jogui ɓayreji so tawi a gollanama ɗum ndenka ka yataw koko lotete ina yaare. eyyi machallah. kadi mi weltima no fewi, kadi wallahi mi wondiri Allah, mbiɗa wondiri Seydi Cheikh Ahmada Tidiani, kala mo memmi gollodirde bindumi aya dokkumami hoto heño ɓooyi juuti a yiyat haaju o so Allah jaaɓi inchallah. wadde noon ceerno Alassane tawateɗo ɗo e Pikine Ridis woɗɗani hay seeɗa arena o, jokkodire makko haajuma humto, ar o ɓuftuma jekkitoɗa, ar o ñiɓma, kono ar o waɗanma kala ko wiite ɓamtare walla jekkitare. noddumo e 77 509 12 42. ceerno Alassane gando dokkaɗo, gando keptinaɗo, gando Allah duwotoɗo Allah jaabo. kono noon koye émission Gande Ɓaleɓe, Pindi TV. Pindi TV ko Pindi TV tan addanta mon kala ko fayi ko Pindi TV tan addanta mon ko laaɓi ko cer to banggal sernaɓe e Gande Ɓaleɓe. wadde noon ceerno Alassane ɗum ɗo ɗum jimi ɗo, aɗa wawi haalande bandiraɓe ko ɗum yahata. e ɗum ɗo arino ɗo hewɓe ne namdo ɗum holno ɗum sifa, donno hewɓe keeɓi e oɗo sirru ha hande ina haawi ɗumen holno ceerno Alassane gollirta ɗum. misal ko bannomi hen e leggal ngal ko sirruji ɗi ganduɗa ko e sirruji machallah baɗɗi barke. ɗum tagi ceerno Alassane kala ko ina liggo tan ina waɗi barke. ɗum ɗo ko leggal woni ɗo, e leggal ngal ɗo machallah ayi haydara heɓani ngal. ɗum ɗo tinninta so tawi aɗa golla ko joguiɗa foof yo won ko laaɓi. eyyi so tawi a joguima ko laaɓi tan gueɗe ma mettata. joni jagguɗo eyyi jagguɗo ɗo jungo ɗo eyyi hel leggal ngal eyyi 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 a heeli leggal ngal ha laaɓi. ayi joni noon so tawi a heeli leggal ngal ko ɗum ɗo tinninta haaju mo mbatta o feewi. joni noon sirru o kanko golla ha paari, joni leggal ngal koko helno, joni noon a ngali. eyyi noon ɗum ɗo koko golla ko e lebbi jeegom golla, leggal ngal ɗo nani hay hunde heɓani leggal ngal, ɓaade ko an helirno ɗum jungo ma. fa tabarakallahu bandiraɓe, ɗum ɗo tan min gadduno hen e sirru mana tekkere nde. hewɓe ina namdo ɗum ko wayno commerçant ji banggal ndenka e sirru o nani machallah. hande noon o wayrata yaltude, kala jiɗɗo machallah omon ɗo hande noon o wonta yaltu e ayowuji machallah. on jarama marhaban. wadde ceerno Alassane wi mon sirru o wonta yaltude, wadde noon gaare ƴeewe ceerno Alassane, gaare haaju mon humto, gaare o duwono mon Allah jaabo. ceerno Alassane a jarama Allah jarama, kono yeɓoɓe Pindi TV, waɗoɓe commentaire, waɗoɓe partagé e Gande Ɓaleɓe, on jettama, on jarnama no fewi, goto foof inde e yettode. onon suuɓiɓe aya mon Pindi TV, ko weeli ko koye Pindi TV, ko laaɓi ko e ko leeri ko koye ayawo Pindi TV e émission Gande Ɓaleɓe. Pindi TV c'est le meilleur.